assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe ayawa Pindi TV on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere ɗon gonɗon enen gonɗon kala e nder duude Baba Adama he ɗum noon heɗene altine 14 lewru juin hitande 2021 e ha joni e siifa ko siifa e kelle gadane jajeli leydi meɗen Sénégal ɗum noon de passage eɗen calmina mo ganduɗa ko Amadou Moussa Anne mo goɗon yadude kala e saaha e revue des titres wonde hen kay Aissata Ndiaye kono kadi e jejjitta mo ganduɗa ko Moussa Niang ɗum noon ko goto ɓe ganduɗa koye kamɓene jeeyeteɓe e revue des titres ɗo e Pindi TV kono ɗum ko hande en garat tan ko jaydi leydi men TV ɓuuri koyen hen garti e jillowo hoore leydi ndi woni yuɓɓin toon to banggue rewo leydi ndi ɗum noon kono kadi e gueɗe goɗɗe to banggue dawrugol ha joni ɗum kadi ene tawe e nder ko siifa e kelle gadene jaydeli leydi meɗen Sénégal kono ɗum ko sen guditi jayde las ɓe garti ha joni e tourné omo ganduɗa hoore leydi ndi ene yuɓɓi ɗum toon to banggue rewo leydi ndi ɓe mbi tan tourné du président Saint-Louis Dagana kono kadi e Podor le nord déroule le tapis rouge à Macky Sall ino wayde to banggue rewo leydi ndi ɓe berti ha joni tapis boɗeje gam kay jaɓɓade omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi kono ɗum ko e nder ngal ɗo jaɓɓugal konguɗo omo ganduɗa ko El Hadji Malick Gueye omo ganduɗa ko directeur AGETIP o wi tan de ko hoorejo leydi ndi kala ko wino o waɗi kono noon yonti kamɓe to banggue mabɓe ɓe kala ɗum ko ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ɗum waɗi e nder on toon diwan kono ɗum ko Cheikh Oumar Anne kay omo ganduɗa ko jagoɗo kalfinaɗo gueɗe towde jangde men Sénégal ɓe mbi tan de ko prophète manam ko nelaɗo to banggue ha joni département mo Dioum sababu kay kam jaɓɓade hoore leydi ndi wondude hen kay e keewal kono kadi e peewal e nder on ɗon département omo ganduɗa ko Omar Sarr mbo Dagana kañum tigi nan kay heblade gam kay jaɓɓade omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi toon to ha joni département mbo Dagana kono ɗum ko alhaali to banggue dawrugol e sumgoji ha joni diwnu jogori juɓɓude hitande 2022 ɗo e nder leydi meɗen Sénégal communauté Lebou ina wayno de ɓe garti ɗum ɗon e wiide mabɓe ha joni alhaali ko fate gardigo mairie mo Dakar kamɓe de ɓe joofi omo ganduɗa ko Abdoulaye Diouf Sarr jagoɗo kalfinaɗo gueɗe cellal leydi e nder leydi meɗen Sénégal gam kay ɓe gardo on ardo ndin ɗon mairie sowona ɗum ko omo ganduɗa ko Alioune Ndoye ko kamɓe tigui ɓe jiiɗi goto e ɓeɗo ardo ndin ɗon mairie haali ɗum noon ko Imam Samba mo ganduɗa kay kañum ardi ha joni collectif omo ganduɗa ardiɓe ɓe ganduɗa ko communauté Lebou tawateɓe ɗo e nder leydi e nder wuuro lamargo ngo Dakar kono ɗum ko alhaali ha joni to banggue sumgoji ɗi omo ganduɗa ko Mouhamed Habib Aydara mo ganduɗa kañum ko walaɗo kuubal Citélec o wi tan de so tawi laamu ngu waɗanima ko wiyete ko négocié manam masala hay sumgoji local goto jogorani yoɓɓude ɗo e happuji biyaɗe ɗe kono ɗum ko alhaali opération mo gendarmerie waɗi toon to legal Wakam ɗo e wuuro lamargo ngo Dakar ɓe mbi tan de ko debbo mo ganduɗa ko lortene ɗo kene tolni duuɓi jeetati e nder ha joni barak goto ina wayno hanki ɓe jiiti ɗum e nder ɗum ɓe mbaɗi hen arrêté kene tolni nogas e joyyi prostitué kono kadi e sukaɓe sappo ɗiɗi kamɓe kala e kuuɓal ɓe pawama junggo alhaali ko fate ha joni dawrugol sen garti e hello mabɓe ñoweɓe kamɓe jayde lassa o ka yewti inauguration mo ganduɗa ko parti docteur Babacar Diop toon to Thiès o wi tan de ko opposition foti yadude ha joni koye fedde wotere manam coalition to banggue opposition gam kay huccodirde ɗin ɗo sumgoji jogori yuɓɓude e hitande 2022 ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garen e jayde enquête e helle mabɓe adana ina tawe hen natal omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi hono Macky Sall koko yewti autosuffisance en riz Macky Sall wiide yimɓeɓe jiiɗi ko jawtide oɗo pilier kono noon o wi ha joni kanko ko fate compliment manam yettugol gouvernement walla yettugol ministre o hewani ɗum wadde il est avare en compliment kono noon ɗo o ƴettat pellital gam yettude dendagal tawateɓe e nder gouvernement muɗum sababude kay golle fayodinde ɗeɓe gone gollude to banggue ha joni autosuffisance en riz o wi tan de kono foof e wade noon yo yimɓeɓe ƴettu peeje pellite gam kay jalta ha joni oɗo pilier mo gonɗen kona ɗum ko koko yewti ha joni e mouvement Fouta Tampi kanko hoorejo leydi ndi o wi qu'il est prêt pour ha joni wadde ko wiyete ko médiation manam ha joni masala hakkude mabɓe kono kadi o notoɓe e caɗele mabɓe o ƴeewa holko fotata wonde caɗele mabɓe gam kay o jaaboɓe e on ɗon alhaali chronique ina tawe ha joni e nder jayde enquête chronique omo ganduɗa professeur Philippe Almeida oɗon chronique muɗum hande noon waɗi koye course contre la mort omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi woni e wadde ɗum koko alhaali ha joni banggue dawrugol omo ganduɗa ko Décide Abdoulaye Faye gonnoɗo kay e landa ha joni PDS mo ganduɗa ko kañum tigui goto e hoolanoɓe e nder ono landa ruttima e joomum ɓe mbi tan de que PDS perd sa mémoire vivante ɗum noon ko wona ɗum ko ha joni koto banggue ha joni jaɓɓugol to hoorejo leydi ndi ɓe mbi tan de toon to diwan mbo walla to banggue rew leydi ndi ɓe jaɓɓima hoorejo leydi ndi e keewal kono kadi e peewal garen e jayde guennire nde le soleil ɓe garti ha joni koye ngal ɗon jaɓɓugal hoorejo leydi ndi toon to banggue rew leydi ndi au nord ɓe mbi tan de ko hoorejo leydi ndi Podor tout en gratitude Podor de ene wayno ko gratitude mawɗo hollirino wonande hoorejo leydi ndi koko yewti on ɗon désenclavement e nder département Podor hoorejo leydi ndi hono Macky Sall ƴetti pellital kay lelnude kene tolne 292 milliards manam temeɗe ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi milliards e kalis meɗen CFA ɗum ko gam wadde désenclavé on ɗon département koko yewti ha joni e pewnugol laabi ɗi guila e gueɗe goɗɗe e nder ono tourne économie foof de hoorejo leydi ndi tongi ɗum hanki surtout e nder ono département ji kono noon ko pellital ngal ƴetti fande ɓeɓe ganduɗa ko département Podor ha joni e wuuro wiyetego Touba tranquille ɗum
wuro ngo ganduɗa koye jeeyago walla heerugo e keeri leydi Gambie ɓe mbitande e nder ngol wuro hayso tawi ngo woni koye nder didol leydi meɗen Sénégal kono noon ko kalis de l'Est tan de ɓuuri wawde ñamede e nder gonɗon wuro sababu kay kanko heerude ndin ɗon leydi wiyetedi Gambie. Garen et le quotidien kamɓe ɓe garti ɓe mbi ko Macky fuit une guerre si et sale noon ɗum noon noddi ko hakkude mo ganduɗa ko Racine Sy e Aissata Tall Sall ganduɗa kay ko haare woni hakkude walla ni dukkode walla ni ko lurodiral manggal ina wayi noon Macky Sall jaɓani ngal ɗon lurodiral yo ngal tengtu walla jaɓani ene doga ngal ɗon lurodiral saabi kanko Macky Sall de o wi tan ko discuter et trouver un consensus o wi yoɓe jewtu gam kay ɓe mbawa fawodirde e toɓɓere wotere omo ganduɗa hakkude Aissata Tall Sall e Racine Sy e nder département mbo Podor ene nder ha joni e nder jande le quotidien ene tawi hen ha joni o ko yowti e konguɗo mo ganduɗa ko Madické Niang e hella mabɓe jeenayo o arti noon koye alhaali mouvement ɗi manam mouvement MD2 e seppo ɓe juɓɓinno e samedi ɓennino toon to place de la nation ɓe o wi tan de ko cela semble mettre fin à une période d'accalmie o wi tan de ko ha joni deƴƴere manam deere wonno ɗo nde e yiide ɗin ɗon seppoji ɓennude nder yontere ɓennude nde ene wayi ɗum ɗon jogori ko ha joni artiri ɗum kona ɗum ko alhaali to banggue sumgoji local jogori yuɓɓinede hitande 2022 mairie mo Dakar o ene wayi communauté Lebou kamɓe de ɓe joofi ko Abdoulaye Diouf Sarr walla Aliou Ndoye e gardigo mairie mo Dakar alhaali jeeyam leyɗele toon to Ndengler ɗum ne kadi ina artawe ha joni e hella mabɓe ɗiɗaɓe kamɓe jande le quotidien ɓe mbi tan les paysans de Ndengler veulent braver l'arrêté du préfet ɓe ha joni ɓe jitti tan ha joni salade ɗum ganduɗa arrêté prévu o waɗino saabu préfet o dartini kala ko fate seppuji e manifestation ngaji e nder on ɗon département kamɓe noon ɓe kolti wonde kilo tolne 60 hectares ko ɗum nde woni ko waɗa exploité tawa ɓe exploité omo ganduɗa ko gartiɗo leydi sédiment kamɓe noon saabi ɓe mbi koye heblanade ndungu ɓe goni ɗum noon ɓe beddi erago faade omo ganduɗa ko hooreji leydi ndi nde artata e on ɗon alhaali kona ɗum ko mo ganduɗa ko chronique Madiamba Diagne hanno arti koye konnguli mo ganduɗa ko Sadio Mané wi tan de ko mauvaise réponse à Sadio Mané. Garen e jayde Vox Populi ɗi gari koye konnguli mo ganduɗa ko professeur Pape Samba Sy kanko noon o arti koye alhaali culture et politique kono kadi e démocratique o wi tan de e faible manam ha joni to banggue politique ɗo e nder leydi men Sénégal e culture muɗum ko faiblesse mawɗo yiyete hen kono kadi la citoyenneté est limitée kanko mo ganduɗa ko docteur Demba Sy warti ɗin ɗon konngol o wi tan de so tawi neɗɗo waɗani ko foti ko wadde ma ko fotani jiyoyde jogori fotani jiyoyede ma ɗum ɗon feeñ ene ha joni e nder ɗin ɗon sumgoji kono kadi o wi tan de ko modalité ji manam to banggue parrainage o ɗo e nder leydi men Sénégal to banggue darugol surtout ina foti ha joni ƴewtede kono ɗum ko to banggue tourné économique kamɓe jayde le Vox Populi ɓe mbi tan de Podor réaffirme son attachement à Macky manam département Podor holliti ha joni pellital muɗum e jokkade mo ganduɗa ko caggal hoorejo leydi ndi hono Macky Sall guerre hakkude mo ganduɗa ko Racine Sy Aissata Tall Sall ɗum ne kadi ene tawe e ha joni e nder jayde Vox Populi Macky Sall de wi tan ko yoɓe kawrit ɓe joddo gam kay ɓe kawritay toɓɓere wotere kono ɗum ko e nder département mo Dioum ko Cheikh Oumar Anne de o holliti ha joni peewal kono kadi e pellital wonde mo ganduɗa ko hoorejo wondude e hoorejo leydi kono kadi e rendinde e keewal yimɓe nder département Podor gam kay wel jaɓɓade mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi e nder on ɗon département kona ɗum ko garen ha joni e jande l'observateur ko alerte mawɗo ɓe mbaɗi koko yewti e drogue kesso natɗo e nder leydi ndi guila hitande 2020 on ɗon drogue noon wiyete ko protoxyde d'azote walla ni gaz hilarant ɓe mbi tan de ko alerte du nouvelle drogue on ɗon présent sur le sol du sénégalais depuis 2020 ballon goto ene jara kino tonne 12000 manam ujunnaje ɗiɗi e temedde nayyi so tawi ko ballon ngaji sappo ene jara kino tonne ujunnaje jeetati e kalis meɗen CFA omo ganduɗa ha joni ko tourné président de la république waɗi toon to waɗa wolde wone wadde toon to rewa leydi ndi ɓe mbi tan de ko compte rendu d'un week-end d'inauguration et de bain de foule koko yewte inauguration ngaji guila laabi ha e hôpitaux ji e nder banggue rewa leydi ndi ɗum kona ɗum ko ha joni to banggue dawrugol omo ganduɗa ko Lat Diop omo rentira omo ganduɗa ko Ousmane Sonko goto ɓe ganduɗa ko hilifaɓe ɓe ganduɗa ko hilif omo ganduɗa ko landa Pastef kon Ousmane Sonko kono noon Aliou Sall mo ganduɗa ko goto e yiɗɓe ha joni ardadin ɗon mairie o posi ko wiyete ko ses ambitions manam pellital ngala jogui faade ɓe ganduɗa ko mairie mbo Guédiawaye ko wona ɗum ko dogo omo ganduɗa ko entretien avec Mamadou Ndoye noon o arti e konnguli mo ganduɗa ko o wi tan de ko Macky ene foti wadde choisir hakkude droit et raison manam hakkilantagal e fodde koko yewti o arti noon e coggu mo ganduɗa ko avion o hoore leydi sodini ɗum kono kadi e sumgoji local jogori yoɓɓude hitande fande o wi tan de Macky Sall yo ƴewir hakkille muɗum kono kadi foddeji ɗum ganduɗa ɓiɓɓe leydi Sénégal ene jogui ɗum gam kay ha joni e on ɗon alhaali kono ɗum ko Diagne les Échos kamɓe noon Diagne les Échos ɓe garti koko yewti e noyade manam ha joni yoolere sukaɓe toon to Malika e nder leegal Malika noon hollitama ko sukaɓe jeenayo keeɓi toon yoolade e nder ɓen ndun no yoolere noon hen joyo keeɓi hen hawrde ladial hen nayoɓe ko faabaɓe caggal kay nde lorsque waɗa tawama e nder ɓen ɗon
jeetata fof ko sukaaɓe ganduɗa ko yaroɓe duuɓi 14 ha duuɓi 20 taw kadi ko janggannoɓe kollitama noon hilifaɓe ɓe ganduɗa ko Malika kamɓe noon ko wannoɓe interdire manam ha joni haɗgol beñade e nder on ɗon plage sababude kay leydi ndi wasde wonde e peewal kono ɗum ko alhaali sungoji local e nder hitande 2022 ɓe ganduɗa ko imam ratib ɓe mbitande ko Abdoulaye Diouf Sarr walla Aliou Ndoye e gardi ko mairie ɗum kono kadi waɗi clash o mo ganduɗa ko grand sérigne de Dakar o witande ko on ɗon wona gardiɗo mabɓe kono ko porte parole mo ganduɗa ko collectivité o kono noon o wawa ƴettandeɓe gaga pellital hol poɗɗo ardade mairie mabɓe ɗi. Garen e jayde libération arti koye alhaali économique faggude banggue ha joni e nder zone français fa nokkuɗo français fa ñamete ko enquête mawɗo tigui waɗa caggal kay ɓe ganduɗa ko DIC division d' investigation des criminels fawi junggo mabɓe e jibinande goto mo leydi Chine peut-être Lini Xewey kamɓe noon ko Lini Xewey noon on noon waɗatno ko manam waɗatno transporté koko yowiti e pièce aji manam wecc kalis kanjara toon to leydi Chine guila e pièce aji français fa ha e 500 o hollitama noon on ɗon pièce noon koko yowiti ɓe nawat ɗum toon e nder leydi Chine mbaɗa ɗum e gueɗe goɗɗe ha saabi noon kamɓe ɓe ganduɗa digo waɗi ɓe faye mabɓe junggo ina jeeya hen ɓe ganduɗa ɓiɓɓe leydi Sénégal manam complice aji ɓe gollidanno e on alhaali homo ganduɗa ko Ousmane Koné Amadou Gueye Ismaïla Mbaye wondude hen kay Massamba Gueye kollitama on ɗo réseau noon saabima toon to leydi Cameroun caggal nde bonno toon ŋakkere ɓe ganduɗa ko ŋakkere weccetaji ɓe kollitama ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe mbaɗino installé kinotolde temedere e capanɗe joyyi machine koye wayi ɗin ɗon machine aji foof de e oɗo saaha ɗi paɗama Turquie ɗi pawama junggo makki ɓe garti tourné o mo ganduɗa ko leydi ndi makki Adoub Podor et rejette fleur à son gouvernement kono ɗum ko kamɓe jeyande libération ɓe garti on ɗon noyade baɗɗo toon to légal Malika. Gasnirten ko jeyande stade arti e konngol mo ganduɗa ko Sadio Mané suutina ɗum ɗo e dumunnaji ɓennuɗi ko faade statut ji ɗi kamɓe Sadio Mané noon ɓe mbi ce n'est pas la parole d'un sportif mais plutôt la parole d'un politicien wona haala mo ganduɗa ko haala sportif bana mbaɗawo sport kono noon ko haala politicien Sadio Mané noon ɓe mbi komo jogui gonga kono noon ɓe ganduɗa konguɗi suuɗi ɗi ce n'est pas favorable manam konguɗi ganduɗa oɗo ministre Matar Ba tigui manam ɗi pewani ɗum walla ni ɗi joɗanani ɗum wonande omo ganduɗa ko jagaɗo sababu kay wonde ɗi gonga e wiide ɓe mo ganduɗa ko observateur uji en Sadio Mané noon il a toujours raison avec ses amis fade e on ɗon instant saabu gonka no wodiri ni ko hunde nde ganduɗa ɓe jonnani ɗum hay saha goto tout le monde sait que Sadio Mané a raison yimɓe foof ina gandi Sadio Mané ina jogui gonga kono ɗum ko Ligue 1 e nder leydi meɗen Sénégal Jaraaf freiné manam Jaraaf dartinama e course mbaɓe gonno enchaîne manam génération foot freiné jaafoɗon Jaraaf enchaîne leader Teungueth FC ɓe garti ha ɓe jiiti jallede mabɓe ɓe gonno ko yowiti handball noon le Congo affronte manam Congo ha joni ma wat affronté ɓe ganduɗa ko les Lions et évite l'Angola jusqu'en finale kono ɗum ko alhaali coupe d'Europe toon to dunde Europe Espagne ma huccodir hannde e oɗo ñalawma ɓe ganduɗa ko Suède ɗum ko sanki ɗum Angleterre Belgique et Pays-Bas ɓen ɗum bien lancé dans les matchs omo ganduɗa ko Eriksen jannoɗo crise cardiaque e yontere ɓennude Eriksen nde oɗo saaha hollitama o semori manam o imim kono noon holko saabi on ɗon crise cardiaque ha joni kamɓe ɓe gartani e on ɗon alhaali Copa America gastirten toon to leydi Brésil noon ne wayno Copa America o tigui Neymar et son équipe Neymar e wondi muɗum ɓe puɗɗorima on ɗon guel ɗon kawguel juɓɓuguel toon to leydi Brésil hono hannirta ni kono noon Argentine et Messi hande maɓe kuccodiri ɓeɓe ganduɗa ko Chili gasi ha laaɓi ko donkuɗen walla ni hannde ko sifa e kelle gadane janjeli leydi meɗen Sénégal e oɗo ñalawma hannde kono ɗum ko e garta tan no goɗi wadde kala e saaha e toɓɓere wotere koko yowiti e tournée économique mo hoorete leydi ndi wone wadde toon to banggue rewo leydi ndi justement wiide yimɓeɓe ko opportunité mawɗo wonande kamɓe ɓe ha joni non seulement jaɓɓade hoore leydi ndi kono kadi ƴettude doléance uji mabɓe manam dennagal ko fate caɗele ɓe pawɗum e dow tabal he président ari oɗo ni président nani hay goto oto heede hakkude moɗon e président goytan ɗon ɗum caɗele mum certes aussi il faut avoir la reconnaissance woni andude jomum ko golli ko kono noon hebde également fartangi haalde ko woni caɗele ke c'est à dire wadde brassard haɓɓude comji boɗeji tekki boɗeje wona hollirde wonde mi wondani ɗo kono noon woni yewnude neɗɗo e yidde neɗɗo ko haalani ɗum seulement ko mbaɗɗa ko donc hinani kono noon min jetti Allah min jettima kono noon miɗen jiiɗi également ɗum ɗo watte hen to banggue laabi caɗele godi to banggue ndiyam to banggue courant etc donc ina haasi jomumen so jiidi mumen mbawi pose exigence walla ni doléance uji mumen chapelet de doléance noɓe keewi wiide donc ina haasi hoorejo leydi ndi mawa notaɓe kono en jii hay toon to Saint-Louis caggal nde ɗon nde sukaɓeɓe noddi ɗum o heeɓi fartaŋe ha joni dartindeɓe gam huccodirde e mabɓe o wawa jabadeɓe o wawa kadi également notadeɓe caɗele ɗe ɗon ina haasi diwan nord o foof
gila département Dagana ha Podor e ko way non kala hen ɗo ari joomumen en mbawi tan ha joni jaɓɓade me peewal kono noon kadi également ndento par ce que non seulement ene satti noon par ce que koye saha covid 19 gonɗen donc duuɓi ɗiɗi déjà walla ni hitande fawde donc covid 19 nana en satti wiide yimɓeɓe yo ndentodir to banggue distance social kono noon kam foof noon e waade noon yimɓe ene mbawi ɗum jaɓɓade e peewal kono noon kadi ha joni mbawa wadde doléance uji mumen gam président o wawa safrandeɓe yoga e caɗele on jarama ha sagoɗo inchallah